Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe fulɓe mi silminake dow moɗon mi wafni on kala gonɗon nder duniyaru fu ɗum nder dawa moɗon Adamou Haruna mo Jaygol Pulako TV. hande bo Jaygol Pulako TV waddani application feere tilim ɗum dede ballitoro ɗum en yake feere a tawan goɗɗo mari téléphone muɗum goɗɗo to ewnimo ni o sigake téléphone mako goɗɗo wawan ewnamo jotta kam ɗum na ɗum goɗɗo mo yinno yimɓe notanomo appel man ɗo sey a tawa goɗɗo hosi téléphone mako notanake mo appel man ɗo misalu ko debbo mako a tawan a wawan a resa téléphone maɗa goɗɗo maɗa ewnuma debbo maɗa ko aɗa ayi seɗɗa debbo maɗa sey hosa notanmo appel maɗa banni ko an debbo a resa téléphone maɗa goɗɗo ewnuma tan sey gorko maɗa wara hosa notanma téléphone maɗa na hakkude gorko ɓe debbo tan ko ɓikkon a wawan a resa téléphone maɗa goɗɗo nodda ɓinguel tan wara mema noto ɗum non mayɗo ɗum dama ɗuɗɓe nder moɗon yawa to ɗon lawol application feere min gaddani en a waɗanayi ɗum code feere yawa ɗon code feere watta to ɓe ewnima ni to goɗɗo ewnima ni ɗum ƴaman code ɗe may sey an gaɗuɗo code ɗe may tan andi nden wawata noto sey to a itti code ɗe may nden nan ɗum hokkuma a wawa a décroche a noton mi tammi ɗum lawol de ngol nafay ngol wallitoto ɗuɗɓe nder moɗon ɗon no ƴamayam haala man ɗo dalila majum min mbiya cuwa min gaɗana en vidéo dow majum non tangeji te abonugo e chaîne amin Jaygol Pulako TV to hande on arande maɗa wargo e Jaygol Pulako TV laaru saragal jungo maɗa ñamo yan bindi bodeji ɓeɗo vindi subscribe ma bo es abonné yawa on abona a lara saragal jungo maɗa nano bo a laran kolel feere waɗini like a habda a waɗa like to vidéo min gatta ɗo fottanima a habda a waɗa a partage ɗum e gal groupe ji maɗa je WhatsApp e Facebook heɓa ɗum wallito ummatore ɓe laara non useni ballite abonugo moɗon ɗo kanjum on ko ɓeddata encourage gomin ha min tabbitina e lalle komin gatta ɗon fottana min min gada ko waddango vidéoji tilimdi ngam may tan mi billa on be surutu to kemi nder vidéo may ngi on dede no ɗum tan mi salorago amma mi tammi moy fu aboni ha mi rena on mi hokki on seconde tati moy fu abona e ba dille nder vidéo man ɗo yawa arande man ɗo ni to a wari a nastan Play Store ha ya télécharge application dede je watta mot de passe man ɗo mi tammi moy fu andi Play Store sai a nasta Play Store banni ɓawo to nasti Play Store maɓɓitinima waddinima babal windugo ɗo sai a nasta babal windugo banni nda inde application man haɗo ɗo incoming call log a tabbitina vindi banni sai a mema ɗum waddinte application ji feere feere sai a tabbitina sufti nda application man kanjum woni ɗo a laari inde man incoming call log sai a mema dow majum to a memi dow majum an waddinte e téléchargé ma bo installé min mi arti mi téléchargé ɗo mi timmini jotta sai mi maɓɓita tan open banni ɓawo to mi maɓɓiti ɗum sai mi rena ɗum waddinam ɗum waddi banni sai mi rena sai to ɗum timmini maɓɓutugo ɓawo to ɗum waddinima banni yawa application man ɗo mari publicité yake feere to ɗum waddinima publicité ɗo sai a itta ɗum to a timmini sai a wara sai a mema ha dow ɗo ha catol arandewol banni ɗo sai a mema dow majum ɗum waddante to téléphone ma be français woni ɗum waddante autorisé on a larata ɗo amma min a laari ɗum windi allo sai a mema dow majum banni ɗum loro ɗum waddine sai a mema ok banni to ɗum waddinima sai a wara haɗɗo ɗo sai a activa banni a laari ɗum ɗo woni off sai a wartira ɗum on banni sai a waɗa retour nde gotel ɓawo to waɗi retour nde gotel sai a waɗa ok jotta a yi ɗum waddinima nda application ji ɗum waddinima sai a tabbitina a laari nda incoming call log ma a laari ɗum ɗo woni on e off sai a wartira ɗum on sai a activa ɗum banni ɓawo to a active ɗum sai a waɗa allo banni to sai a loro a waɗa retour nde gotel to jotta a wawan a wara ha catol ɗiɗaɓol nda catol ɗiɗaɓol ɗo a mema dow magol banni ɓawo to memi dow magol ɗum ɗaɓɓita pin na malla patan jotta kam numéro ji on a yiɗi a waɗanama bo e kuje ɗo patan je diida ɗo misalu min mi waɗa pin on mi mari haje sai a mema dow pin banni to memi dow majum sai a wara ha catol nayaɓol ɗo nda ɗum banni yawwa nayaɓol ko ɗiɗaɓol mi yiɗi wigol ɗiɗaɓol banni tataɓol manni an kam banni nda tataɓol sai a mema dow majum yawwa ɗum waddi ɗum ƴami jotta kam a waɗa mot de passe je a mari haaje sai a tabbitina a waɗi mot de passe je ko goɗɗo hosi téléphone maɗa man ɗo tammata ko so itta ɗe e nden bo mot de passe je a yejjititta misalu man mi wawan mi waɗa 1 2 3 4 sai mi waɗa ɗo next banni ɓe wiya mi confirma mi lora mi waɗa 1 2 3 4 next sai mi confirma banni to jotta mi waɗi sai mi wara haɗɗo ɗo sai mi activa haɗɗo ɗo a laari haɗo ɗo sai a tabbitina active ɗum banni to ɗo a timmini waɗugo ɗum ñande a mari haaje sanjugo code man fu a waran ha catol tataɓol ɗo haɗɗon a lorto a sanja code man ɗo to jotta to goɗɗo ewnanno am jotta mi waɗa no ni mi vurta mi vurta téléphone am sam to goɗɗo ewnanno am jotta accu ha mi waɗa be numéro am gotel ɗo mi ewna téléphone am man ɗo be téléphone am gotel ɗo a yiya yawwa jotta miɗo ewna ɗum a laari ɗum waddi ɗum wi dole sai to mi itti kode man ɗo jotta to mi waɗanno kode man na deydey mi waɗa ni mi mema ayi ɗum sali
mi hebda ɗum salo sey to mi wari mi waɗi 1 2 3 4 a laari ɗo ɗum hokki am mi foti mi décrocha a laari numéro Adamou Haruna ɗo mi wawan mi décrocha to a laari laawol koyngol ngol a tokkata wanna téléphone maɗa kode warta koda goɗɗo ewnima wala mo foti hoosa noto appel maɗa sey an mo waɗi kode ɗe may sey kode ɗe andi sey goɗɗo mo a holli wo yawa mi tammi laawol may ɗo ngol fottani on yawa bandiraɓe fulɓe mi tammi on laari laawol ngol goɗɗo tokkata waɗana téléphone muɗum kode e appel koda ɓe ewni ɗum wala koɗɗo notano ɗum appel sey kanjum mi tammi laawol may ɗo ngol fottani on laawol may to ngol fottani on kabde partage on vidéo ngol may ɗo heɓa ɗum nafa ummatore yawa banni on miɗo yelo bo on aboni ba noon mi wi on abona e ceerno amin Jeygol Pulaku TV non noon on gaɗi liking to woddede ko sargi on ko hunde feere marɗon haaji ƴamtago on mbawa yahugo les ha comment section yawa babal commentary on bindanamin dede ko marɗon haaji minon